Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeygol Flaco TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo min lortake ɓe tinnoje fere fere. Tinnore nde min gaddani en hande ɗum tinnore deidei ko larani hala WhatsApp, lawol ngol a tokkata a yaha sécurisa deidei to wodi numéro goɗɗo fere mo a yiɗa, ko da ɓe jaɓi téléphone maɗa goɗɗo nasti nder WhatsApp maɗa yi'a conversation maɗa ko gewtitida be yimɓe. En andi ɗuɗɓe nder meɗen yake fere woɓɓe ɗon gaɗa banni, sai a tawa goɗɗo jaɓi téléphone maɗa o nasta nder WhatsApp maɗa ba hunde fere o larata sai o yaha o nasta o yi'a deidei conversation maɗa be goɗɗo ferejo, musamman ma hakkunde yake fere a tawan ko a sigo téléphone maɗa ko debbo maɗa wara hosanga o yiɗi o nasta o lara o yi'a an be wane ɗo kam ko gewtidi ton, ma bo an debbo a sigo téléphone maɗa gorko maɗa wara hosa o yi'a ha o nasta o lara an be wane ɗo kam ko gewtidi ton, to hakkilayi to o yi ko gewtidi ɗon ma yake fere ha ka sunamo ha non meɗo ɗum wadda lural. To a mari haje a sécurisa a wanna ɗum kode ko pattern ko deidei shemani en kam ko nandi be majum, a wawan gaɗa warta ko da o hosi ha o nasta dow numéro mai o lara ko gewtidita be oɗo mai ɗo o fotayi o lara, a sécurisa ɗum ni warta o fotayi o lara. To ɗum wari o nasti dow numéro mai sai ɗum ƴamamo deidei kode mai ɗo ɗo waɗan koda o inno ha o lara ko gewtidi ton mai ɗo o fotayi o lara ɗum. Misalu mai ɗo mi wara misalu mi nasta misalu nder WhatsApp am ɗo, jotta nda numéro oɗo ɗo, nda numéro Awwal Jibo ɗo, to mi waranno mi nasta dow numéro mako banni, to mi nasti dow numéro am on lari ɗum ƴami am deidei pattern, sai to mi waɗi pattern mi itti, jotta to o wari o nasti ɗum wala ni ɗum o anda deidei kode mai ɗo o fotayi o nasta. Amman to o warano o nasta misalu dow numéro haka, nda numéro haka Adamou Haruna, to o nasti dow majum ni direct tan mi tammi on dari ɗum nastake, o wawan o lara deidei conversation ko min gewtidi be goɗɗo ko nandi be majum. Amman dow numéro haka ka Awwal Jibo to o wari o nati dow maka banni ni a lari ɗum ƴami deidei pattern, to ɗo a wawan tokka gaɗana numéro ji himɓe maɗa fu to a yiɗi, ko bo a supta ɓenɓe a yiɗa ɗum lara conversation maɗa be maɓɓe. En andi wodi goɗɗo ferejo ɗon a fotayi kaɗamo jaɓugo téléphone maɗa, ma bo a fotayi kaɗamo har nastugo deidei WhatsApp maɗa, amma woɓɓe fere to jaɓi WhatsApp maɗa téléphone maɗa nasti WhatsApp maɗa sai tokka ɗo lara conversation maɗa be wane, ha mi yi'a wane be wane ɗo kam ko ɓe gewtiditta e ko nandi be majum. To a wawan a sécurisa ɗum a waɗa ɗum banni man ɗo, dalila mai ɗo min mbi'a cuwa min gaɗanai tindinore man ɗo. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deidei kala ɓen ɓe abonayi fu ta gijjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gari on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deidei kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deidei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deidei vidéo mai ɗo ngol fottani on, ta gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deidei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ɗo ni to a wari a mari haje waɗugo ɗum sai a nasta dow numéro haka mai ɗo ka yiɗi waɗango banni on, misalu nda numéro haka, numéro ha Adamou Haruna hanka on mi yiɗi mi sécurisa, sai mi wara mi nata dow maka banni, ɓawo to mi nasti dow maka sai mi wara mi mema ha dow inde mai ɗo, ha dow inde man banni a warata a mema, ɓawo to a memi dow inde man ɗum waddante banni, sai a dirta les ɗo, sai a wara nda ɗo ha linyol ngol ha ɓe windi deidei sécurité, ha ɓe windi deidei a sécurisa kuje ɗo mai sécurité, sai a wara a clika dow majum banni, ɓawo to a cliki dow majum a yi ɗum waddanima jotta ɗo pattern a yiɗi a waɗana ko pin, jotta kam pattern ko min hotoɓe pattern banta schéma a yiɗi a waɗana ko pin numéro ji, to je a sufti fu misalu min mi wawan deidei ko nda ɗo troisième ɗo ko fingerprint banta empreinte digital ɗo, a wara ha misalu to téléphone maɗa mari empreinte sindi a takkata hondu maɗa ɗo ɗum itto, je to a sufti, to jotta min mi wawan mi sufta misalu mi waɗa pattern deidei on mi sufti, sai mi wara mi clika dow majum banni pattern man, ɓawo mi cliki dow majum a yi ɗum waddani am mi sufta deidei pattern je to mi mari haje, jotta mi wawan mi sufta misalu banni ayi mi waɗi banni mi sufti banni, to jotta kuje ɗo mai ɗo numéro mai ɗo ɗum sécurisake, jotta to mi wurtotono banni ay lari ɗum ƴamtake am, to mi wurtotono banni tan sam goɗɗo wara jaɓa deidei téléphone am mai, to goɗɗo warano jaɓa téléphone am wara nasta dow WhatsApp am dow numéro ha man banni, nda numéro ha mai, to wari o cliki dow maga ni mi tammi on dari deidei ko ɗum waddani mo, ko yiɗi o nasta to warano o waɗa misalu ko banni o wara o waɗa a lari ɗum salake, o lora o waɗa banni ɗum salake, sai to o wari o waɗi elle je mi wanno banni elle ɗo ni a lari ɗum maɓɓitake, sai an mai ɗo anduɗo deidei schéma ji a waɗi mai, sai a tabbitina a waɗi schéma deidei je a yejjititta, a waɗi schéma bo latiɗum ɗum goɗɗo heftata ɗum be law, to ɗon lawol koyngol ngol tokkata gaɗana ɗum, ko ɗum numéro haka e marra haje deidei a wawan gaɗanaka. E to a mari haje ha désactiva ɗum man ɗo bo misalu mi yiɗi ha mi désactiva misalu ko je Awwal ɗo, misalu nda je Awwal to mi nasti dow majum a yi ɗum ƴami yam, hanko bo je mako banni on mi wanno je mako man ɗo,
to dum mari haje am désactive dum sai mi wara mi mema do inde mako mai do ni to dum wadduno yam mi tan mi alari de ko larani ala sécurité man do déjà ha do dum holli alama cléyel to mi mari haje am kublito dum sai mi clika do magel banni ay dum ƴami mi itta mi tabbitina mi itta de kuje do mi heba tabbitina dum min on wala dum sai mi wara ni sai mi itta ay bawa madi ni mi ittini alari de ha alama cléyel go wonno dum dingel dilli jotta ko mi wurtoto no mi lorto bawo banni mi loro mi nati do numéro awwal mai jotta alari dum nati tan wala ko yari dum be dum jama yam dede ko larani hala kuje do to don lawol koygol gol tokkata de ngada dum a sécuriser de WhatsApp mada ko numéro goddo on mo ayida to goddo jabi telephone mada nasta lara dum ngam may do on jarama don tinnore famare ni wari mi ha mi tindina on amma mi do martina tinnore de may do mi tindini ha GB WhatsApp isin yo WhatsApp on dum watta dede ben marbe WhatsApp Messenger ko WhatsApp business dum wala wada ha WhatsApp Messenger ko WhatsApp business dum wala wada ha WhatsApp Messenger be WhatsApp business isin GB WhatsApp yo WhatsApp fuad e ko nandi be maji kanji on gatta isin tindinore de mi tindini do banta WhatsApp Messenger e WhatsApp business to dum wala wada kanjum sai de isin tindinore de min tindino ha bawo de video meden chali no gol mi tammi on pami ngam yandi dudbe to klay to pondiri dum be WhatsApp Messenger ko WhatsApp business dum wada na be do be biya dum wada be ngada ko hollon ko am dalila ngam nadi mi matini on wala wada WhatsApp Messenger dum ha GB WhatsApp isin yo WhatsApp ko WhatsApp fuad e ko nandi be maji ko WhatsApp please do on dede isin tindinore de mande mi tindini dum wadata amma do on jarama tangi jitede de partage gol yemando e ba sakirabe dubbe nasta ndara tangi jite wadugo commentary e dede on acana min like on jarama sakirabe dum derrawo modon Adamu Haruna seden fotti ha dede tinnore meden tamide warugo yeso. Wassalamu alaikum.